musidɓe tedduɓe yeeɓoɓe Fouta Plus on calminama on juuram on jettam yewtere men ardiala artiɗo e Fouta Plus en calmini dendagal wondiɓe meɗen eɗen gondi e boy men international komi jeem mawɗo wallay gonga o guiɗo moon sehil moon Hadjil Sow salmini on juurima on yetti on eɗen e Fouta Plus studio Mara gorko jonta noon billahi wallahi Mara homo yooɗi quoi min kam so won debbo Mara restami quoi ɗum noon en jetti bandiraɓe foof en beltanimoɓe kamɓe foof en ñaganimoɓe Allah jaam e kisal Fouta Plus heediti karallagal to ko teŋella gorko Diawande jontaɗa wondude e am signor e kadi mo ganduɗa hoorema waɗa réalisé émission o woni Mara photographe international kala mo foti jawɗo ɗum noon funnague e hirnague rewo e worɓe debbo e gorko min mbi on jaam ñalle moon jaam hiire moon jaam weete moon ɗo mbawɗon amen yebde foof e nder Fouta Plus continue wadde abonné joni noon en jokkat Boubacar Jiggo o salmin bandiraɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuhu e bandiraɓe Fouta Plus on calminama kadi on juurama on jettama kala mon kal jeeɓowo telo kal jeeɓowo tewo onon fof on gone salminede gone juurede gone salminde Foutankoɓe kal gonde Doudou Baba Adamo haalowo biyowo mbimi he mbimami emi inni fof ko gotum onon fof on gone salminede gone juurede kawi ɗo kawmen minen mbaddata ɗo hande émission hande mawɗo ar jaalen e ñalam korko quoi eyyi kaw ay bisimilla jarama wadde koye lewru korko gonɗen eɗen poti andude korka no hordete wino on e bande annoncé jajaɓe sisiɓe barinaɓe ɓen hande ma ɓe même quoi par ce que poti haalnede émission men noon ko jalnede ko fijirde e jalede jaam e jokkere en ɗam kala mo ganduɗa ka ceeko walla ka mbaɗo énervé min mbiyima tan bisimilla ma ɗum itta kadi gandon leñol ngol egol foti jog comité ji mbaɗoji ko wawi weltinde yimɓeɓe ko wawi jalnude yimɓeɓe ɗum noon min jiiɗa kadi komin mbaɗata ko mbaɗon hen commentaire uji moon e nder Fouta Plus min ganda lawol ngol min dewi mbiɗa kongol moƴƴol walla kongol bongol ɗum noon assalamu aleykum rahmatullah joni noon e garat e namne meɗandi joom Sall wonko winoma Mara wonko winoma sehilaɓe ma Oumar Ɓoy dayle en wonɓe fora wonko ɓe mbinoma émission ga bisimilla ma eyyi a salmitama kadi a juurama eyyi gone namnade ma kadi ceernaji ndax korko ndi foti yawde tekkude quoi aw sa hoori quoi ndaham aw foti yawde tekkude walla yawde sehde walla ko way noon quoi ceernaji ari e deftere men enen deftere men enen jippinde e men so tawi neɗɗo o ko moƴƴe ngari so welama o seeka mais ɓuuri bone aduna koraɗo woni neɗɗo bonɗo ngari ceka par ce que ɗum ɗon ustata hay bara jiiɗo mo hay mo pottuɗa hay mo jiiɗɗa o leegal gorko makko bonata wadde sa woni neɗɗo bonɗo ngari moƴƴi kaɗa jala sa woni neɗɗo mo ganduɗa hoore ma ko bonɗo ngari fotani yawde seeɗa mais moƴƴo ngari kala ko weela waɗa min e ɗum sello andi a yiyat joni comme génération joni a yiyat gor neɗɗo hoorata tikka yawde sehde kala ko neɗɗo waɗum tikka walla ko way noon ɗum poɗɗa kanko Allah awol falma korka elle neɗɗo o fawma korka quoi a yiyat yimɓe wone yawde tikkude dino fof aɗa yii ɗum e sar nde quoi joni noon ɗum ɗon fonno waɗe kaso mum par ce que min mbaɗi torade laamu o neɗɗo jawɗo ko tikkata e korka ɗum waɗani kaso juulɓe omo toon nawe omo nee omo lappe ha secret nde itto woni hen kadi a yiyat kadi woni hen kadi korka joni mbiyata joni dañi mbaɗa dakka korko quoi comme no Poular wiyata ɗum ni quoi dakka korko joni mbiyata jetta temps o imi gone waɗe lidoji ɗo woni hen kadi jiyaɓe gone fijirde woni gueɗe quoi carten ɗo est ce que ɗum fof ni moƴƴe korko quoi kaw bon lido so tawi ko worɓe e rewɓe mbaddata lido ɗum kam hin moƴƴi ɓuuri bontanke lido worɓe ɓolɓe walla rewɓe ɓolɓe eyyi moƴƴi kadi gorko saɗa waɗa lido aɗa wonde rewɓe mbaɗa sippo walla mbaɗa ban he korka e korka eyyi ɗum tawi ka jaja walla ka demdem walla ka par ce que tawi ka jaja a wawa wadde par ce que sa yii min jiiɗi yo waɗa sippo so malaykaji ɗi gaari eɗi gadda yurme hen eɗi mbawi addan rewɓe taw an sa waɗan sippa heɓata hen par ce que jetta il faut won jetta rewɓe walla won jetta worɓe wadde so wonde worɓe an debbo poɗɗa mbaɗa caaya duwol noon ɓuuri hen yiɗede sa dañi sa dañani noon mbaɗa wawi caaya sentir kono ɓuuri moƴƴi ko wan ba eyyi tawi diriyanke jokka wan ba kadi noon kosɗe yo jaaƴ
sa jooɗima kadi ni mbatta a woni weddar koyɗe quoi ɗo aɗa faam affaire wa mbeɗa faami bisimilla jawten naam gon kadi goɗɗo kadi im gaddanma kadi ko goɗɗo haal kadi mbima comme ça joni a wone wat prépare pour comme so wiyama assalatul hayru milen naw ɗon mi Poular wiyata ɗum kadi sa wiyama assalatu kejjari joni sa woni wat kejjari taw a waɗi baksuji ma fof a fowin ɗum tan waajo wi assalatul hayru minanam pina heddi taw affaire o weeti seeɗa joni no mbaɗirta affaire o a jokkitat walla ka a dumdat ɗum bo har wawi wasde hoore ñan hen kono on mbiɗo salatul kayru minal nawa a ƴeeloto sawru ma moƴƴuɗo ƴeewoya ɗum sa lappi ɗum ha faɗɗi a dañi korko kono sa fiyani ɗum ala korko mbiɗo assalatul hayru par ce que bonnanma so wonan kañum ma ñamma yar kañum kalmima no est ce que ana kam addanma plainte est ce que ana tampade ha waɗa biddanti quoi est ce que ana tampade ha mbaɗɗa biddanti quoi ko an namni walla goɗɗo namni non min namni wawi kum noddata kal namde mi jaabimi kalɗo mom mimi jabakima jawten gon joni hande noon mbi jogui ɗo code mawɗo mbiteɗe Boy Fouta kanko ummimir ha wurtoyet kanko o waɗat ko musicien mawɗo e nder diwan Fouta après mo arɗo subboy seeɗa kanko yimɓe mbaɗni ɗum ɗo ɗa quoi kañum weeti quoi mbimi o ɗesi jenggude seeɗa eyyi on desi eɓen ara eɓene lawol mara situation wuuro ngo rek faɗi ko he korka kadi des fois ande korko a tampat quoi sa tampi noon des fois lawol ngol sattat walla ko way noon quoi ɗum woddumo leele lawol quoi wa eɓen ara joni mi haalalma situation neɗɗo so tawi ñiiri mum ko yulde foti hoore ko 28 jours so joom ñiiji muso ñiiri yulde yulde gaska won gaska ko 28 jours hoorata gon baɗɗo teelene 15 jours baɗɗo teelene eyyi on 15 jours foti hoore mi yiiɗa noon meɗa haala haɗa wawi jalowo haɗa wawi jeddat ɗumi quoi par ce que ɗum min meɗa yawi lappat gon eyyi a wiyata gon non min kay gon est ce que non min noon mbeɗa nehira hunde an minen dimannaɓe min nehira hunde heewani yeddude mawɗo eyyo gasi kala ko min mbi rek hayso tawi ko woni yaar kay mbiyata eyyi rek a nani de eyyi so tawi a hoori jombaji ma hin foti arde gon ndun lewru korka fotani hoore par ce que weltare wonni nde ma sa hoori korko moƴƴata korko est ce que neɗɗo ni foti hen resde ni foti hen wadde ceetal kes yomage kes ndiwtu eyyi ndiwtu so tawi debbo ko joɗɗo so tawi debbo sella kono so tawi debbo ko bonɗo ngari tifa gan sa resi ɗum an yo jignaɓe ma yo jignaɓe debbo o foof on ngala korko so tawi ko debbo ko joɗɗo on ni dagani e korko re yawti hay leegal ngal ngal heɓat baraji par ce que neɗɗo joɗɗo si ari leegal ngal heɓat baraji eyyi ɗum men nananno ɗum ayaji gone haalde ɗum neɗɗo joɗɗo so naati e leegal leegal ngal fof dañat baraji eyyi tan leernan leegal ko arsugo udditor fof kon sa woni kadi musicien musicien dane ma ina weeli aɗa weltina yimɓeɓe mais jarani korɗa musique weltima tan Allah weltima gasi wawi won musique comme won hodduji a wone heeɗa ɗum a wone suftirde ko waɗan ɗon ko henke Fouta après ɗum ɗon est ce que ni dagui e korko a wone suftirde ɗum e nder korko baraji par ce que ma duwan hen mayɗo ma miijo mayɓe ma miijo yewtuɓeɓe ala musique ala miijade mayde musique alquran miicco mayde hoddu kay sido hoɗo haɗa miijo Yera Mama haɗa miijo Boubou Arɗagal haɗa miijo Guelaji Hamboɗeji haɗa miijo Cheikh Oumar a miijaki mi yimɓe moƴƴuɓe haɗaɓe duuno ɗum ko naturel ɗum no moƴƴi ko naturel quoi gon ɗum noon meɗa andi e wiyetema o ko dobɗa ala mo kanko e ko gorko ko on docteur aɗa andi min ko jinnomi jaaha ƴeewoyam mbelma ɗum yiitu eyyi ko dammi jowo e men ya ƴeewoy ɗum inchallah rek dammi jowo paɗe eyyi di ko paɗe yontaɓe di ko paɗe yontaɓe gonɗo ɗe beelata yaade jahari eyyi non wona jahat kay jama ay fof e dammi jowo e koɗama mi ata eyyi ɗum noon meɗa andi hoɗon e entreprise en paji évité men o ara mbaɗen zul a zegere wegere mum zulla elle ko doɓɗo noon elle évité o ko doɓɗo en calmini noon dendagal wonɓe nder leydi Sénégal Espagne France Amérique ɓe ganduɗa hoorema e ɓe nder Fouta Jolof e tout en calminiɓe en juurimoɓe jetti salam mbaɗa gako wajoma ari o won Boy Fouta ponɗa mbiya kay Baba Fouta o kay non ko boy non o waro mawna waro baba kay yajat mawnat quoi ayano o yaay o fuddi ko Boy Fouta Yera Mama komo seedo e jarweere bulli e mbalkaji gon indine ko noon kono inde deftere nde jomum wiyeten ko Oumar Gawo Oumar Gawo gon
bange nalanke o ɗum tagi ginnimi hoto boy Fouta gaw jogi sehlam goɗɗo kadi mo mbaddami ɗum wiyete ko foyre gonga nimo ko gonga ne wiye Samba Nguy gonga onon gandi mon yimɓe boyi mon nande nder duwan o fof hay Dakar ɗo minen fof an minen commune do yim jibna do ni wiite wuro ngo o ala meɗi nani tar o ha yimde wawa anan wawi yimde non wawi yimde o ko musicien mawɗo non ko musicien mawɗo ay musique so daganino korko hay simin mbawani amin gekko hen gonga kadi amin mbadda hen ses o andu hunde a wawa finde tan mbawa ɗum gonga hunde foof a janggat ses aɗa ngam est ce que o alan payidal ala ko hay nelaɗo Allah o yimi ɗum non wonto yimde nelaɗo wona boy Fouta kom nana non yo fawa men mo yimɗa yo nelaɗo wonmo yimi e nelaɗo kase belɗo o yimi ɗum nelaɗo hajju makko yonti haji yak makko yonti a nanano o so hetto tan hetta kay tawi kay non min ben jima e hunduko ma min non aɗa wayande so janan non min il faut hajju makko yonti julɓe fof no jaa hajjoyde wallahi ɓene juuro annabi ɓene goya ɓene juuro annabi wi ene goya hajju makko ko yonti julɓe fof no jaa hajjoyde gonga hay min hikka meɗe yiiɗi yaade hajjoyde adda an ko mbiɗa ko affaire hajjo ɗum woni minen fof an hajjol mbiyata minen fof memin jaade hajjo inchallah Allah jawdi saɗa wawi wadde ɗum wadde ɗum par ce que nelaɗo no jari ko ɓuuri ɗum gonga kono so wonano nelaɗo enen fof en mbiyatake gonga nelaɗo tagui en taguede gonga kanko tagui aduna o fof taguede gonga kono adda min jetti Allah min jetti nelaɗo gonga an kam garɗa ko firade walla garɗa ko yimde non he korko makko min mbaɗ ko bom bonnan korka men ɗum noon tigui wadde en jii boy Fouta vraiment so on waɗi fayida wala ni waɗi fayida yimi jimol bangol fayida gonga ɗum question hakkude mon seeɗa quoi gonga an boy Fouta an pourquoi pas a hewan ardo e Dakar a waɗan men somuji an pourquoi rek ketda Fouta rek andi rap Poular a faami walla nalankeɓe pulareɓe ɓe ballaka ɗum tagi hewɓe jouata kanko banggue Fouta en banggue Matam en banggue Agnam en a faami banggue mairie en ha yaade hedde toon Poular o ko toon ɓuuri yaade par ce que hande ɗo sa waɗi aɗa waɗa rap Poular rek a faami ma waɗi hen jawɗi ma ha heewa pour mbaɗa concert walla mbaɗa goɗɗum kewɓe garta notadema ɗum kadi alnamin minen gartam kadi mbaɗi ñaago bandiraɓe foof yoɓe mballu leñol ngol yoɓe mballu kadi rappuruji proverbe ɗe continue haala ko seeso seeso ma waɗa kiiƴi yoɓe mballu kadi rappureɓe pulareɓe ɓe par ce que ɗum yarata pulago yesso eyyi ɗum wallat Poular quoi eyyi noon yaari quoi gonga ceerno ko gandu kalɗa hen mais ɓe goni Takanas kadi pourquoi ɓe mbawa nanno musique o Dakar hay goto jeeya ɗum mais soɓe goni ladde to tan mbiɓe cuusaga il faut ɓe mbaɗa imposé il faut ɓe jimma il faut ɓe naata Dakar il faut ɓe mbaɗa feere ha seera par ce que haɗa andi ko wari en betten enen ko leñol men tan jimata ay artiste wona leñol goto a wona passeport a yimat leƴƴi ɗi foof gara mbaɗa feere ha namnaɓe par ce que haɗa andi sa waɗi gawri ha totta cuulel pour nanngode ɗum wona yiɗande guel gawri yiɗiguel nam il faut noon mbawon artir yimɓe woɓɓe e nder Poular e wona joko ɗon gon miiji mais woto jimane fulɓe tan teyni fulɓe tan mais sa yaltimiri e fulɓe yimata hallim noon jaagoɓe noon min comme jaagoji comme Antoine en salmi silama jaagoji ɗi de salamu aleykum ñun jaago ñu ngi nuyu daadi nuyu de ñu ngi nuyu ñëpp ñu ngi nuyu ñëpp de daara ko ñoom Antoine mu ñu Grand Yoff ak ñoom Jean ñoom ñëpp ñu ngi leen di daadi nuyu fokole séeréer o da koy simna nun ay Boubacar Djigo a garay meke ka simna nun waaw xane a fela faax xane a fela faax a fela yo xane a fela faax ay im ngala ɗum ɗo quoi minen fof ib kala non comédie ala ngal ɗo ɗemgal walla ngal ɗo base o ko Poular gonga mais noon so neɗɗo noddi haali walla addi question muɗum kadi eɗen mbiye sponsor uji ɗi sponsorisé oui il faut sponsorisé wa surtout ma noon Fouta Plus surtout so Fouta Plus noon eyyi im sohli emin ɗum ɗoji pawnen wiya Fouta Plus yewnama Fouta Plus ne daara jammon ko sago ono fof o yiya on kono wona yidde woni dañi wallahi wona yidde woni mo ala seeɗa yawata seede jiyaɗo Allah ka dokketeɗo ndeysan kala ko dañi yo yettu Allah ɗum ko Allah joom bawɗe yetta ɗum ko Allah joom bawɗe yetta gonga
ɗum ko Fouta Plus yetta gon sukaɓe Fouta Plus ɗo bo won ndeysaan ɗum noon meɗanni wonɓe diwan Dar Jolof Bakkil wallahi Kédougou Fuladu no fuutankoɓe fof beltima billahi wallahi taala fuutankoɓe Dakar naɓe kam fof en beltima e boy billahi wallahi taala wallahi boy en fof beltinima waɗi pulago fof en beltima pulago fof fulɓe Mali fulɓe Nigéria fulɓe Cameroun fulɓe Niger barkorko men o bonani comme komi ko dillo ko ɗo yim gami ko ɗo ko yaade yeeso ɗum noon meɗen émission men are gasde yo en gara mbayen ɗen ɗum noon Fouta Plus aɗa wawi waynade bandiraɓe mayni komi bandiraɓe halpulareɓe mbiyanmi walla mbiyami fulɓe eyyi yoɓe mballu pulago ɓe mballu pulago no feewi yo mballu pulago kadi no feewi kadi pulago yo fulago yo fof jaggodira yo pulago fof wonta gotum yo pulago fof wona gotum par ce que enen mbawi wallude koye men gon hay goto wallata en eyyi boy Fouta ko noon wi on quoi kadi mballon rappuruɓe pulaɓe eyyi minen nimini mballe amen caggal moon eyyi kala cohluɗo min walla jiɗɗo min wadde invité goɗɗum e goɗɗum fof caggal Allah amen caggal moon merci min nodda tan a weltanama min norat donc a weltanama boy Fouta a weltanama hano feewi eyyi bandiraɓe kono yeɓoɓe onon fof on beltanama kadi hano feewi eyyi yah noon an won président anne non ɗum noon bandiraɓe wadde on beltanama jour segere wegere mum sulla ha sa goɗɗo ɗum noon ko émission moɗon ar jala ɗo e Fouta Plus binde commentaire uji mon yo ngar nodde e numéro uji téléphone ɗi mbawon amen hebde ma numéro uji foof gona hen ɗum noon yo Allah hokken walde jamma salam